Ok, goto. Jooni ɓay bi on ki ari jooni ko ɗum woni mi heɓi une semaine et quelques jours. Depuis mi ari kadi a hollal lan suudu an ɗo. Haray de ko ɗum mi faala, parce que on kidi ko faalaɗo jombude, ko ɗum addi lan, ko si mi yii ko darnanɗa lan ɗon, waɗa feere ɓe jombana lan. Ɓay an hiɗa woni ɗo an tun e ɗe galle ma, aɗa ƴetti ɓeyngu ma e Fuuta, e ñaamugol e restaurant ji ñaama e laawi. Ah, fii ɗum ɗon piiji fof. An tigi ɗiɗa anndi ko sabu honɗum mi naɓiri ɓeyngu an ka Fulawa ton. Ko yo toppito mawɓe ɓen ton, ko yo wondu nene seeɗa. Après noon so wartoya ga. Ɗa anndi kamɓe ka tigi ɓe nawyi ka. Fof goɗɗo wona takko maɓɓe seeɗa. Jooni noon jomba goɗɗo goo a wonda e mum, a woni on e ɗe galle ɗo an tun e ɓiɗɗo ma on. A wonda e gooto on, ɗiɗo on wara ko yo yaasi e ñaamugol. Ta créanan problème, mi faalaaka siinaaɓe, mi faalaaka rewɓe ɗiɗo, mi faalaaka rewɓe ɗiɗo. Jooni min na ɗum ɗon fof ɓoy jooni. Jooni min mi faala ɗumannade suudu an ɗum quoi. Suudu an ɗum mi faala hettude min jooni. Jooni awa habbolam. Min mi nima mi hollete suudu ma ɗum. A faami? Ɗum na problème noon. Jooni mi ndaaray no mi ɗuman. Anndi ɗee ɗoo balɗe fof hiɗen jindi, en jooɗaaki. Nani? Awa, alaa problème. Ɗum heɗi. Awa, jooni langa suudu la ɗen photo seeɗa. Ah, problème alaa. Kono mi jertirta. Min numa e kam warata kon no wela oti moƴƴa moƴƴa no sabuna ɗe wayrindira. Wallahi. Mi hakki hakke ɗo mi yawde. Miɗo mari ko mi lando ma ɗum. Ɓayi fayda sago an, sago an on hara mi yiyay an kay ko darnda. Suudu fii suudu ko darnda kon. Ɗo ya wonde ka koto ma ɗo haɗi ha ton. Kami darni to, billahi wallahi mi jokki ko tan ha mi ronki fiyo hollan galle am. Tuma mi wolani mo, o ɗaɓɓa goɗɗum ngo ko wola. Tuma mi wolani mo, o ɗaɓɓa goɗɗum ngo ko wola. Jooni min, milan heɗi mo, mi annda ko ɓay ko kota mi wata feƴƴitaade mo. Kono mi nanga mo mi fiya, ko mi wawi ko landagol. Kono mi nanirnoma hiɗa jombude. No ande jombugol angol ko si mi yino taw ko mi darnana ɗon taw ha mi gayni, noon si mi wola fi jombugol. Jooni tuma mi landi grand jo o, mo ende lan happo lan happo lan. Mi annda ɗo ay noon ko kanko fof mi happo. Wota jaɓɓu ɗum ɗon le. Ka suudu ɗo, hi? Ɗum suudu ma ɗo, an a yero bienjo. Ɗa ɗo a woni hara ɗa darnino. O muyin. Mi darni jooni no mago yo darnana ko, ko darna lan ɗo woni mi yaayi taw. Jooni noon selu ɗum ɗo, min si mi wiya mi yiida e makko. Mi yewta e ko woni o mi anndinde. Kono tawi jooni. Hoto yawnoɗa an? On ki darno yawno kam. Kanko e jam on ley to. An kadi noon a accata lan ɗo, a accay lan ɗo min tun miɗo jooɗi. Hiɗa anndi ɓay kun an kun Mamadou o jooɗtaako. Himo haydora wa yitere. An kadi acca ɗum ɗo. Grand min na ɗum ɗon fof gol. Grand anndi ko no mi faala. Mbi mi arɗo lan jokkuma, hollan galle an, hollan galle an. Mi annda jooni ko mi faala. Accu holla lan galle an, ɓay mi jonnima ya darnana, min fen ɗo ko ɗum ɗon tun tongi lan mi jombu. Mbi mi ari ɗo mi jokki ma ha mi ronki. Hollan, hollan ko darnanɗa lan ɗon, hollan. Ɗum woni problème. Mi wima mi hollete galle ma de. Grand, mi fuɗɗiɗa wiɗa holla lan. Hay fus fen ɗo ala wadde. Ka, ñande be la yiide ma ɗo ko ɗo wonɗa ñallude. A jaɓa lan hollude ko darnanɗa lan. Ceerno, watama fenande Ceerno. Ko min wiwma mi hollete galle ma de. Jooni awa janngo miɗo wawma hollude galle ma de. Nutta ma pine. Min mi wolanima de, parce que mi jokki ma ha mi ronki. Mi yiɗa noon ko waddi walla dépense kon. Walla mi hetta ko an kon. Ko confiance waɗi si mi aduno ya waɗana. Gasi jooni janngo mi jonnete mi hollete galle ma de. Mi hollete galle ma de. Baabe, on jaaraama. An ko ɗum wawi, ko ɗum ɗa wadde ka suudu ton? Min nima ya ka galle école ha jooni aɗa ɗumanni. C'est les filles école. Baabe, mi nani on e bappan ɗo yewta ɗo. Hakkunde ñalla wona ɗon few few. On anndi mbuɗu ko bappan jonta on kon fof muɗum, ko ɓe an fantan kon ɗo. No anndi mbuɗu ɗum fof muɗum. Hi? Mi yalte ɗo jemma e ñalawma. Ñande mi tori on ɗo 20 000, 50 000, ko 100 000 okkoton la. Donc anndi ko mbuɗu bappan toon ɗo ñaaw. Mi enquête jooni. Fermata kundula na ɗen. Nen ko wata fermude bekko maako. Ko ɓayɗa anndi ɗa heɓude ɗin mbuɗi sokkoɗa ɗi. Ko ɗum siɗa nangude wodugol ɗum ɗo. Na mbuɗi ɗiɗi yo addan lola ɗiɗo. Na ɗi mi sonnayno ma conci. Na ɗi mi régli ɗo fii affaire école ma on ɗo. Ne ko. Onon goɗɗo ala. Na ɗi mi naɓanni kadi nene ma to. Ne ko. A wawata fermude fakko ma ko ngan. An wawata wutto bekko ma ko ferma ko. Ne ko. Accane hakke. Ko mi haalno. Mi natti ko mettira. Koto mi nani ko wol ɗum ko. On to. Mi nana ko wol ɗon ko. Jaka mbuuɗi ko mi wonno adde kon fof fiya daranan ko. A ƴettu ɗum noon dépense a ɓeygure ma ne jonna ɓiɗɗo ma on ka. Est-ce que a nani ko woni wol? Mi anndi jooɗa darana Allah galle an en ka. Ko est-ce que a nani ko o wowli ko? Si mi nani miɗo dari ɗo. Ko haala honɗum wonno ɗe yewtude ɗo? Non, non. Ko fii mbuuɗi. Mi nanaali ko wolɗon ko. A faamaali woni. Mi numa. Ko bappa makko Umar ɗi mbuuɗi ɗi adduno ɗi, ko ɗi woni o wolde fii mo, naa ɗum wiɗa. Ko Umar woowi lan addande mbuuɗi, ɗin mbuuɗi men o wolde mo konfonday woni, o mara hakkille. Yaw fowtoɗaa. Mi yiɗaa ko wadde ngol dara. Wallahi billahi sa holla lan galle an, yaay ka laamude. Parce que haɓata fii ɗum. Nani ko paykun ko woli kon, fo jaka mbuuɗi ko mon addi ɗon ko fota ƴedde jonna mo bonna, jonna ɓeynguure ma. Billahi sa holla lan galle an jango grand. Mi wi'ii ma jango a yi'ay mbuuɗi ma. Yaafe. Yaafe lan baabe. An mi yittay luɓaaki maaki, a hersata, huɗaaɗo alaa. Ko ɓay a sokkaade ɗo, ko ɗum naatude e nder ma. Jooni noon a faala yo wirtan aduna o fof ƴeewa mbiɗo. Ko ɗum faalaɗaa ka, ko ɗum faalaɗaa ka. Nukka ko umata Sadio e nder ma ɓa hersata. Subhanallah, ko mi gerfirta wa. Sejju. Kadi ko huɗaaɗo Allah. O wirtay lan e aduna on ɗo. Fof ƴeewa mbiɗo. Mi gertira ɗum ɗo noon jooni hono. Kono mi gertirta. Ko yo walla miñan an o maaya. Ɗum ɗon kam, na ko tonngingol. Ko kisan. Awa. Ah, min ɗum ɗon, ko paradis. Awa. Walle noon. Ko boni ɗum men ɓuri waawde. Jooni noon, mi jonna on ɗo dolokke. Hara noon gooto ɓornaaki mo, feƴƴi mo kanko. Awa. So ɓornike mo, weeti bimbi, o maayay. Ɓorniiɗo mo noon, o harana kanko, ara lanni. A nanii ka? Mi nanii, mi nanii. E fotti? Awa, hino dolokke. Kono mi kippay ɗum ɗo. Mi kippayno ɓornoro dolokke. Faami ka? Jooni jeetem tan, jonnamo de. Yo. Min yehi jooni nan. Awa, awa. On jaaraama ka. Awa, on jaaraama. Awa. Ko wonori wo ngaray. Ɗi Konakiri. Jarem. Oh, alhamdulillah, on tigi hewti e jam. Ceerno? Naam, baba. Ha jooni a immaaki ɗo. Alhamdulillah, baba. Ek. A jaaraama. Alhamdulillah. Mi yehi mi yiidoyi e maître o. Ah, o yiidoyi? E o ari accitii jannde. Janngu dey. O accitii jannde fes. Waajano lan mo dey. Ɓay ko ani bappa makko. Waajo mo. Waajoto mo sa. Eyo, sagata ko yon tigi wakkilo. Ah, ɗum kay. Eyo. Ko mi artuɗa kay, ko ɗon mi soodano ma o dolokke ɗo. Ah. Min o dolokke ɗo, mi tawi mo foddi e ma. Anndi menen ga fen ɗo no wuli haa maayi. No wuli kay, a yaali mo kilo to, to mo. E, jooni noon acca watta ko lo kilo ti woy. Kiikiiɗe ɗo a wattoto o ɗo dolokke hannde. A nani? Wala ɓornuɗa o ɗo kiikiiɗe, nani? Si Allah jaɓi, ha? Jooni miɗo ka nder suudu ga. Ok, awa, min ka Allah. Ittin yana rumaaji ɗi. Si Allah jaɓi, mi yawa hen sala. Awa. Bappa, on katala ɗum ɗon seeɗa, o tii no mari yaltuɗon ɗo kiikiiɗe. Dawete ka suudu ɗo, yawto. Ok. Yo naatu. Bappa. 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 He? Bappa. Walla ɓe maayi. Bappa. Baaben! Baaben! Ko honɗum waɗi? Bappa maayi. Honɗum? Bappa maayi. Ko woni ka ɗum toyi? Nakkati ma on. A faala jama o yo ƴeewoy. Na haldigal meɗen. A faala jama o ƴeewoy. Neegoy. A feeti. O ay jawolji toon. Ceerno. Ceerno. Bappa maayi. Ceerno. Wala fofo de. Ande ko gonga. Ɓe maayi. Karamoko Dungi wi ɓe ko. Noddu e Karamoko Dungi to ko ina. To ko. Yana men. Emi Karamoko Dungi yawe. Hey. Ande ko gonga ɓe maayi. Jaremma toto. Baabe heno ɓe ɗo. Ɗum ɓe woni ɗo. Hey, kam. Ko wiinoɗaa ko laate. Mi wolano ma ka. Hakkunde mi Allah. Merci. Miɗo weltani ma. Miɗo nani. Kaliseeji ɗin fof miɗo mari ko honto non bugoytoɗen. Ka woyndu leyga. Ko ton bugoytoɗen. An, gooto anndataa ɗum. Kono anndi si famille on lanndike lan honto woni kono mi. Ha! Problème ko ɗon no woni. Kono Ii, mais o yooli. Bugonke. Haala, kono gertirten, ndaare nde. Miijito moƴƴa de. Yooli, Bappa Umar anndi e Bappa an arti. Habbo taw no fermo non. Ɗum annde ɗum ɗo ko gertirten. Jooni, en ndaaray ɗum solution. Naɓen mo. Ƴetten mo taw, ƴetten mo. Mi nodda bébé am, ɓe teme yewte seeɗa, parce que Allo, hay chéri, honno e? Sinon, ɗa e jam? Wa, ça va, ni ni lan ka dambugal suudu amen ɗo ni ni. Jooni jooni mi yewti. Lan faala ni naatugol ka suudu mi foyto seeɗa. Sinon, an goy, ko non ɗa waɗugol ni? No welde non quand même ka. Ah, selo an kadi ɗum ɗa anndi ko amin ɓuri yiɗugol. Ok. Jooni kikiiɗe aray côté an ka. Ok, alaa problème, aray lan haɓe ma, t'inquiète. On va gérer. Ok. Non, mi lanto baabe ngan fiiɗi non. Ɗa anndi baabe an gérer programme jani ka. Jooni la naatugol ka suudu mi foyto seeɗa, après à l'heure yona quoi, a faami. Ok. Bisous. Bappa wona min, bappa. Bappa wona min, bappa, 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 bappa wona min. Bappa wona min, wona min, bappa ko baabe. Bappa wona min. Bappa wona min, bappa. Waɗi ba fema. Kono fokkutuɗa. Hunde woni. Baabe, bappa no ga, bappa no ga, bappa ma yaali. Hakkunde ñande bappa ma yaali. Hakkille ma, a yari doroku ka. Bappa ma yaali, wona yaali ko doroku, bappa, baabe, baabe. Bappa no ga, bappa no ga, bappa no ga, mi yaata. Mi yaata to, bappa no to. Bappa no to, bappa no to. Languma. Bappa no to, bappa no to, bappa no to. Gooto alaa ga. Bappa no to, bappa no to. Awa gasi, fam, fam, bappa ma alaa ga, fam, fam, fam. Ko honɗum waɗi? Bappa ma yaali, baabe. Bappa ma ma yaali? Fenaande non, mi feƴƴi ma ñande mayɗo no yimmo. Feƴƴi. Oɗo ko jaawa. Karamoko Dunge. Naam. Haray miɗo ari ka mon. Ɗum wallito lan, parce que mi nani wo on, onon hiɗon waawi lekki moƴƴa moƴƴa, hiɗon hiya moƴƴa. Pelle rette ɗum. Donc lan ari ka mon, yon wallito lan. Ɓeyngu an no ronki kof. Ko reedujo, himo ronki kof, mi faala yon wallito lan fii no o jibinira. O jibinay, si Allah jaɓi. O jibinay siwtaaɓe, siwtaaɓe kadi. Karamoko, so waɗani lan ɗum ɗon, haray on golli. Haa. Ko waɗi, ko no wulɗo? Nami, nami, ya. Kono min mi yiyaali ɗo fus. Hino mo. Hombo. Karamokoojo wulɗo reedu. Nami, nami, ko jaawo. Billahi Allah nami, ko jaawo, ko jaawo waruma. Jaawo hombo? Ko jaawo dow ɗo, hakkunde Allah ko kanko wari Ceerno o. Kanko wari Ceerno o. Kanko wari mo. Billahi nami. Nami, hakkunde Allah. Hiɗon anndi fii mum jaka. Awa en yahi. Mañi. Ko mi noddirma ɗo ya ardu, Umar. Soobee no mi heɓi hannde ko mi ɗumannaaki. Annde on no heɓuɗa. Ceerno maayaali. Hakkunde Allah. Ceerno maayaali. Hakkunde ma Allah, Ceerno, an ay min Ceerno maayi haa bandiji ɗi agresi mo maayi namen Ceerno maayaali. Aha, nde mayɗo arti. Ceerno maayaali few, Ceerno maayaali. Ɓay kun ko woolananno. Ɓay kun ko woolani lanno. Mi yeddi mo. Kono Ceerno maayaali. Hey, kono kun hon woni Mbeelu Ceerno ngun no jindude. Mbeelu Ceerno ngun no jindude ɗo. Mbeelu Ceerno ngun alaa accude mi ɗaano. Umaru. Kono ko honɗum woni? On tigi ni bandiji ɗi agresi mo, o maayi, non ɗo kadi o maayi. Hana mayɗo no arta. Bappan Ceerno maayaali, bappan Ceerno maayaali. Few, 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 few. Ndeñal ko ɗo mi bappan Ceerno. Mi bappan Ceerno ko ɗo poste mi haalani baabe ngam mi bappan Ceerno ma ɓella mi fenay. Min ko on fetta feeti nolla. Umaru wallam fii. On fetta feeti nolla nde. Min ha hannde mi yaari ko mayɗo arti. Koye mum mi nani. Umar accu wallami. Umar accu wallami. Ko Mody Dia o wari mo. Ko o wari mo. Ko ɓay. Ko o. Mi wari on bo. Ko ɓay ko an tigi wari Ceerno. Ko an wari Ceerno. Dia woni waro yimɓe. Min noon mi wari mo, ko o wari Ceerno. Ko o wari Ceerno. Ko o wari Ceerno. Ko o wari Ceerno. Lanɗo ɗum Mamadou ko o wari Ceerno. Ko o wari Ceerno. On woni wari ɓe min mbaɗi ɗo. Ceerno maayaali waɗe doy. Ceerno maayaali. Mi maayaali hannde. Mi maayaali janngo. Ɓiɗɗo ma on yewtayno ɗon. Mamadou. Mamadou. Naam, baabe. Ari. Hikki. Kono waɗi baabe, onon on accata goɗɗo ɗaano. Ko mi haalana ɗum goɗɗum. Mamadou mi aani. Onon aan. Ene Mamadou ɗay. Ɗa yiɗi yo baabe ma wirte. O, onon tiiɗo ngandi mi jaɓata ɗum noon. Few, few, few. Mamadou. Non. Ene ɗa yiɗi yo baabe ma yo soke. O. Ah, no wata wadde lawol. Mamadou awa hewti ko mi sokoyo. Astagfirullah. An tigi ɗa rini ko bappa ma desidi kon ɗo. Si tawi woni mi hollali mo ndu suudu o, o sokoyay lan. Mamadou ɗum no maapini mi bo bango. Mamadou hande mi haalante hunde wotere. Si mi sokoyama ɗo, hara mi maapike. Ko piiwo ngurɗum mi faala bo bango. Si tawi woni en waɗali kon ɗo, bappa ma o mo yiɗa ɗo, o wirtay en. Joni noon kono no miijorɗo ngono? Mi faala yen waru bappa ma. E kam, miɗa faala yo mi luttir ni tum mi ɓe sokoyalan. E kam, ko mi wowli ko wona ɗum ɗo watte. Bo bango miijito. Andita ha aduna on tagge, bappa wontata baba handi tagge. Non ko gonga. An Mamadou yiɗa bañi, yo ɓe sokoyan ɗo, luttirani, andi ara woni alyatima. Kombo wawma waɗande ko min mi wawata ma waɗande ɗo. On Ko waɗantama ko. On ala ka hor leydi ɗo. Joni noon yiɗa bañi yo ɓe sokoyan. Mi wakkilaki ɗum noon kadi. Joni awa solution fuu so ala ko sina he waru bappa ma. Se warali bappa ma, haray bappa ma wirta e nder ɗum ɗo. Ok. Joni min kay mi jaɓi. Joni solution noon kono no walliten ɗum? Solution o? Par ce que ɗo gandi bappa ɗum ta jooɗa ko. Voilà. Ilan andi karamo ko dunge. Karamo ko dunge. Andi ɓe wonɓe ɓen ka dow maayo ɗa. Karamo ko dunge. Mi andi ɓe, mi andi ɓe. Ɓe mawɓe raɓɓuɗo ɓe ni. Immo, may, yo ɓornoɗa kisana ɗo wutala yehen to. Aw. Ye, hitte, hitte. Aw, ye, joni ɗa ngara sa hitte. Usakata wirtayla, Allah, wirtayla. Ceerno. Naam, Baba. Mamadou! Mamadou! Naam, Baba. Hey, alkoy ga. Hey, Ceerno. Mi gaccirima galle ɗen wonana en ɗo. Mamadou o, o ala jaɓude famondirde e maître makko. A faami? O ala tippude toon fes. Miɗo yawde mi humpito ko ɗum o jokki ka école. A nani? A faami? Awa. Wonan en ɗo, nani? Ala goto ɗum annaki. Hittin mahi. Mahi. O wasuɗo neji riwa muɗum ala. Bappa o tino arde. Ɗon sikkude ɗon boni kono. Mi yewtira e ɓaawo mo, mi annday ko on to wonɗo yaade. Karamo ko dunge. Walle ɗande. O, ko niwre ma nde. Ne. O, sa kippal fiyo. Hare mi annda ko. Ay, ko ɗum wonno wolande ɓiɗɗo am. Hekko. Wala nande. Ko baabe ma wola ma ko. Ko no woni. Son kippal fi makko. Ha, moƴƴana on. No, ɓay to ha woni ha baabe en haalnila. Ɓe men aru kam on. Men kippay fi bappa. Fi ɗum no. Ma men ari kam on walle men. Mi naalde goɗɗum. Kono ɗum noon, si min waɗi yare lanni, ko en confirme noon, puisque minen ko heñeña, ittugol wonki ko heñeña minen. Karmo ko dunge, si tawi woni on yehi mi déplacé ke mi ari ha ka moɗon, ko fi on wallan fi makko. Gasi. Ma warra, wa o wirtay lan e o aduna. Ɗum noon kam. Waaw. Ko mi yii kon ɗo, si oɗo juuti kama, ha, a wirtoto an nan fof ƴeewe. A wawi ɗiɗi noon kam. Yo ɓe wallu en baabe. Oh. Si ɓe walli en joni, ko ɗum ɗon ɓura ɗen faale. Joni ko noon min watta. Yo. Joni, min mi jonna on ɗo. Doloke danejo. Geron han o ɓornomo. Si weeti bimbi, hara o wonti fure. Eh? Ah. Doloke? Doloke. A wonto doloke. Hinamo. Gera han o ɓornomo. Hara noon goɗɗo ɓornaki mo o, sina kanko. Ne. Hey. Ellala. Si goɗɗo noon ɓornike mo, ko oti maayata. Ɗum ɗon on ellala, mi kippay ɗum. Ok. A nani? Mi nani A sa. nani ko ɓe gon kam? Mi nani, mi nani Mi ba. kippay ɗum ɗon, hay si maapinaali. Ok. Min kadi, ye ar toon. O woni won wonnayla. Inchallah. Si Allah jaɓi. Nawa. Jarama, on jarama. Joni kala addanam ko joni. Non. Awa. Ka. A nani ko ɓe wi gon ka? Mi nani. Immo ma. Joni mi yehi kala ko dunge, non? Awa, awa. Joni ko woni o min artoye. Awa, awa. On jarama. Yeji ma. Ha. Ko non. Grand, andi ko ɗum addi men ko ma ɗo? Non, non. On kadi ko annde heɓi. Annde on. Annde nde heɓi de. Wallahi, wowlotaako, fankotaako. Kono waɗi, wona nan no, a faalaama lan a inquiétude. Ɓay noon, ami suuɗataama ka woni grand jo amen on ɗo, depuis mi ari ɗo, mi tawde o goreejo an ɗo. Ouais, ouais. E kottiraama mi wonde ka suudu on toon. Ok. E mo tippori ka mum on. Mo faalaa lan warde. Honɗum? Wallahi mo faalaa lan warde. Jooni noon aan ni lan moƴƴa noon, mi ronka hannde ko honɗum mi soñi sonmi waɗde. Koto ma? Ah, neene gooto jooma mo faalaa lan warde. Ah, o aduna hulɓinike hannde. C'est pas grave. Anndi ko honɗum? Haalante huunde, wotere min kadi. Parce que ɗum ɗo, ɗa besoin ni walliteede quoi. Wallahi. Mais pour l'instant, comme toroto ma, ko ya surveille koto ma. Surveille mo à chaque pas, kala ko waɗata hiɗa humpiti. A faami? Parce que goɗɗo si ko gaño ma, na ya co juha ma. Donc je veux que ya surveille mo hara kala ko watta hiɗa anndi. Après, en ndaaray suite on no gérer ɗen programme on quoi. Alaa problème. Nan? Allah wonu ballo. Allahumma amin. Ah, en tout cas, meɗen maapi noon, wallahi. Parce que jooni wona e nder ka. Ah. O aduna hulɓinike de. Wallahi. Non, min déjà lan ɗo ano yoggude iɗa dossier ji ɗo ɗaccu mi yaha toon quoi. Jooni mi tawa on ga jooni nan. Ok, alaa problème. Merci. Non, wallahi. Yo Allah wallu en nan. Min numa. Sabu ko ma kon kadi. Aduna o fewndi ɗo. Sabu ko ma kon kadi warata. Anndata ko mboni giɗo ma, anta mboni gaño ma. Wallahi. E jawdi. Ayo, doleke ɗo, ko mi helanta ma fii mum. Ah, oɗo de waɗa ko goto. Faami, doleke makko on déjà mi accii mo ga. Haana waɗa ɗo confonda. Du coup, jooni naɓore oɗo wattoɗa mo, a faami. En plus de ça aussi, jonte kii lekki ɗo. Ay kii lekki ɗo, ko ɗanninayki ni. Ah. Ɓaa ko worgol maɓɓe miiji, si ɓe innii mo ya watto oɗo pour ya maayo, a ƴettoray kii ɗo dose, cuillère um tew, jilla e ndiyam wulɗam, yara. Sa yari ɗanninte. A faami. Mais noon na ɗuɗɗinde, ko cuillère um tew woni dose on. Sa ƴetti ɓurni dose on, a ɗaanoto kadi ɓuri 24 heures, tu vois. Donc, min kadiri de mon côté, ɓe noddi ma décroche. Du coup, min kadi de mon côté, mi yahay, mi ɓurta ɓe suivude, sa ɓe ɗumannike ma quoi, tu vois. Ok. Alaa problème. Jooni men yehi. Non, ɗo men weltike ko. Jooni lan kun ɗo ɗo nan. Wallahi, haray noon, min kay lan mari ko mi yeeto on. Fii dolokke on to, na sama kala men woni. Fii dolokke on, jogito ɗon mo fita goɗɗo ɓorna mo. T'inquiète pas. Ah, o dolokke on mo naɓuɗon to. On noon déjà min mi sunnoyee mo. Voilà. En faami. On jaaraama. Jooni, en ko téléphone. Ah, mi weltike moƴƴa moƴƴa. Ok, billahi. Merci. On waɗa doy nan. Merci beaucoup. Ok. Ah, non. Awa aduna on ko fewndi ɗo. No woodi piiji, en tant que a yaali ɗi, a waawataa ɗi hoolaade. Subhanallahi. Ƴe? Ye, Ceerno. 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 Eh? Ay, non ko mi haala maa ko ngo fini. C'est bien, immo, immo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Immo, immo, immo. Eh, ettu mo, immo, immine mo. Eh, ɗo, ɗo. Eh, ɗo miɗo welti. Alhamdulillah. Ande mi, ko ɗum mi inunoo. So ƴetti lekki kin waɗi ki dose. Naam. Sonjataama. Non, mi weltike. Ko nii feƴƴiri. Min sabu si tawino a wolanatno am ɗi mbuuɗi a ñaami ɗi, a hewtataano ɗo. Min an ka koto am neene gooto am. Hannde, hannde mi waɗataamo, mi sokkataamo fiiɗa ñaamani lan mbuuɗi. No woodi woɓɓe goo ino ñaamaneede ko ɓuri ɗum. Kono a wolnayno lan. Hannde, hannde o weldi jam moyata ɗo sal. E o goreejo an ɗo, ɗo mo anndi. O daraniino lan ɗo galle. Galle ɗen gasiino. Hay ɗum, ɗe galle, ɗe galle, ɗe galle, ɗe, ɗum ɗo, ɗe ko min ya darana, hay sa darina ɗe ko an e ɓiɗɗo ma ko wono. Ɓay noon o waɗi. Ah, Ceerno, ay, ya bala. Ɓay o ko galle an. Non, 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 non. Golle ma ɗe hettuɗa. Non, merci. Allah jooma. Ay, mi fayi.